Sénégal. Eyi noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe WINNDERE-TV en calmini dendagal bandiraɓe foof debbo e gorko suka e mawɗo onon jogoɓe heɗoyade walla daroyde goɗo ayaw mo kala e moon en mbi jaam e kisal Allah yo wone muɗum ko adi foof mi yafno bandiraɓe ardiɓe mouvement Daande Maayo émergent nde tawno ɗo ɗo juuɗɗen ɗo kaleren ko inde Daande Maayo e inde caɗele Daande Maayo kono en kalani e inde mouvement Daande Maayo émergent saabu ɓe nelani en hayde ɓe nelani en noon en kalani e inde mabɓe kono eɗen mbawi haalde kam e inde Daande Maayankagal saabu ken Daande Maayo woni sababu jibinede Daande Maayo émergent ko teskade caɗele e welsidare nde Daande Maayankoɓe jogui caɗele ɗeɓe jogui e welsidare nde ɓe belsinda saabu sa ƴeewi guila nde Sénégal heeɓi jeytare muɗum e 1960 hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom fewde oɗo ñalawma hande mo gonɗen o Daande Maayankoɓe guuri tan koye caɗele ɗeɗon caɗele noon ene jeeya hen caɗele to banggue lawol yaaha garta saabu hande o ɗo aduna o tolni hande ɗo to aduna tolni to banggue ɓamtare to tolni e banggue jarugol yeeso ɗo eto juli yultodiral adungal tolni ɗo so tawi nokku jooɗima ene jooki on nokku so wiyama yo ɓamto wawa ɓamtade saabu ɓamtare wawa dañede ɗon ɗo jokere woni wadde ko ɗeɗon caɗele gonɗe sababu jokere e jeeya e sababuji jibinede oɗo mouvement biyeteɗo Daande Maayo émergent caɗele goɗɗe ɗe ko caɗele banggue cellal saabu halpulare mbi wonde ko cellal woni afungalu wadde ɗon ɗo ɓamtare miijete ɗon ɗo ɓamtare haalete ɗon ɗo ɓamtare fewjete so tawi cellal ala ɗon cellal yiyaka ɗon cellal soynaka ɗon ɓamtare wawa wonde ɗon holno foti Daande Maayankoɓe joguiɓe caɗele to banggue cellal jiiɗa ittede ɗo goni ɗo pour ɓe ndewne e lawol haɓe jettotoɓe cafroto ɗo wasi dañede ha ɓen keddi e lawol holno foti rewɓe sowiɓe mayɓe e batte jibinirgol tawi woni sababu o ko ittudeɓe e nokku moɓe goni o ɓe ɗannine e nokku moɓe potata sellude o ɗum ko saɗe ɗum koye caɗele jeeyade e sababu jibingol Daande Maayo émergent caɗele goɗɗe ɗe koto banggue jangde hol bawɗo haalde haala ɓamtare tawa haalani haala jangde holon on wawa on wodani kadi nder ɓamtare wodani kadi dañotako jangde ko holɗum jangde ko jangde to banggue yiide bindi e fannuji goɗɗi kono jangde ko wawde wostade ɗiɗon bindi watta ɗum karallagal gongal manam dañde mecce e ko nandi hen hol duuɗe jangguinoje walla duuɗe kebloje gonɗi e nder Daande Maayo won duuɗe nan ɗon e jangguina kono duuɗe keblorɗe ngala ɗon e nder Daande Maayo sa ƴeewi aɗa wawi fuɗɗade primaire ma ha keeɓa collége kaɗa ɗon sa ɓeni collége pour jaaha lycée ko ɗiɗi lycée ji ɗiɗi goni e nder Daande Maayo foof ɗum ko saɗede et pourtant wonɗo lycée ji bedda e nder Sénégal e nokkuji ɗi ganduɗa hoorema ko woni toon e janggoɓe ko ɓurani wonɓe gayede e Daande Maayo ɓe holko woni noon beela ko Daande Maayo wasde handude ɗum walla ko ɓeyto ɓurde handude ɗum no wawade foof caɗele jangde nen ɗon ene jeeya ɗen caɗele sukaɓe ɓe janggat haɓe keeɓa université ɓe keeɓa bac ɓe poti yaade université ɓe donka yaade université saabu caɗele gonkaji poɗɗi wonede toon ɗi jangde mabɓe bona e ndende de université ne wawno waɗede e Matam so université waɗama e Matam ene wawi waɗe Daande Maayo pourquoi pas ene wawi waɗe banggue goɗɗo pourquoi pas kono noon ɗum ɗon foof ala e nder oɗo diwan biyeteɗo Daande Maayo ɗum ene jeeya e sababuji jibingol walla jibinegol fedde walla mouvement biyeteɗo Daande Maayo émergent caɗele gonɗe ɗe koto banggue kisal e ndenka sa ƴeewi Daande Maayo ko guure jimɗe e maayo maayo ngo wiya ko ɗon woni keerol hakkude Mauritanie e Sénégal holmo andi caɗele ɗe wonɓe e frontiére guurata holmo andi ɗen caɗele
holno foti musibbaji lumboji yimmo e nokku peewa e nokku taw nderata koye frontiére holmo andi ɗum holno foti hande kulhuli nde windere nde jogii to bange wat boniyankoɓe wonɓe e nder aduna ɓe holno ɓe poti holno foti jogiiɓe ɗiɗon kulhuli ɗin kulhuli Daande Maayo koɓe jogii ɗin kulhuli sabu hay ko ɓooyani fewi mawo joni duuɓi ɗi walla duuɓi tati nana wonde wat boniyankoɓe lumbi maayo ngo naati e nder diwan Matam ɓe naatiri ko Daande Maayo sene woodi on kabaru nanama so woodani on kabaru nanama nde on kabaru nanande jibini kulol e ɓerɗe Daande Maayankoɓe jibini faare e ɓerɗe Daande Maayankoɓe ɗum ɗon ko hen fonno fannu goɗɗo ha joni banggue kisal e ndenka ƴeewa tugande ma Matam ha wiyatma ko ɗo woni Demmankaani holto poste gendarmerie woni ɗo wawde ɗon tan wonno brigade élément ji gonɗi ɗon ɗi jonani e wawde tambade kisal e ndenka Daande Maayo nawel Demmankaani ɗum ko saɗede Daande Maayo koɓe mbi amin kandi e renede amin kandi e hisnede gueɗel gongal ngal ha handere banggue jokre ƴeewa ɓiɗɗo jibine e wuuro wiyetengo Bow koye Daande Maayo walla ɓiɗɗo jibine e wuuro wiyetengo Barmacal walla Ganno omo foti dañde kayit jibinande makko so tawi ko Bownajo so maayo ngo naati walo ngo waɗi ndiyam alay saago o immo Bow o faya Matam o faya Wourossogui o ara Kanel o ara Wouro Sidi nde fuɗɗo dañde kayit jaro capanɗe jeetati holno foti kalis o waɗi dépense haw heeɓi oɗo kayit jaro capanɗe jeetati et pourtant to banggue administration ene wawi tellitinede ha yetto guure gonɗe Daande Maayo ɗe holno foti ɗum ala ɗon so tawi jomum jeeya ko Barmacal il faut jomum immo Barmacce faya Matam faya to ara ha to wiyete Ndendori par ce que commune Ndendori ɓe jeeya walla o immo Barmacce o faya Horndolde o faya Amadou Hunare o faya Ganguel o faya Amadou Hunare o ara Ndendori o heeɓa kayit jibinande so tawi ko jeeyaɗo Juuti Guuri walla jeeyaɗo Padalal il faut immo ɗon faya Horkoƴere et pourtant ene wawi dañe ɗeɗon gueɗe mbawi dañede mbaɗe e Daande Maayo ɗum ɗo jeeya koye goƴaji ɗi Daande Maayankoɓe mbi wonde ene kandi e hebde yo dokke ɓe namdaki koɓe ngala ɓe namdaki koɓe jeeya ɓe namdi kokoɓe jeeyi ɓe namdi koɓe kandi hen joni noon hayde woni ɗeɗo caɗele goodi guila e 1960 ha ɗo gonɗen ɗo ala lamɗo laamiɗo siftori Fuutankoɓe e oɗon fannu ala lamɗo laamiɗo mo Fuutankoɓe lamminani e on saaha Fuutankoɓe mbi ndeke mo yiyanaka hulantaki haade woni enen en jiyaka en nanaka en kormaka en teddinaka wadde holno mbatten ha jiiɗen kormeɗen teddinden wiya wonde mbatten tan ko rendinde doole men ɗo miijo Daande Maayo émergent ari ndendinen doole men ɗanniyankoɓe men fitiram golleɓe men rewɓe men ɓiɓɓe men e jinnaɓe men e lamɓe men joguiɓe goƴaji Daande Maayankoɓe ene fof mbaɗen fedde aha noon haydara fedde nde findirani e dawrugol aɗa wawi wonde e fedde de taw so dawrugol yonti on parti mo gonɗa momi wonani ɗum ko miijo ma ko ɗum ko yiddema yiddam kono mbaɗen parti men ko Daande Maayo leader men ko Daande Maayo président men ko Daande Maayo candidat men ko Daande Maayo kala noon lamɗo bawɗo tawrude on fannu bisimilla mum kala mo wawa tawrude on fannu min jaafimama min kaɓano koye men saabu hande o kala ko jiiɗa Daande Maayo 99% e nder Daande Maayo ko jiiɗa ɗum ɗo gon ko Daande Maayankoɓe diaspora naɓe e Daande Maayankoɓe waali wuroyankoɓe mbaɗi ko jiiɗa e Daande Maayo fof guila e collége aji mum ha e école aji mum privé ha e ganduɗa hoorema e cour aji mum ha e ganduɗa hoorema e jumaji mum jamaji mum bamuli mum e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe kala ko jiiɗa Daande Maayo ko fayodini kada mema kada yiya ko ɗanniyankoɓe mbaɗi Oumar ko teskade ɗeɗo caɗele fof woni sababu jibinede Daande Maayo émergent fandare nde noon ko ittude ɗeɗo caɗele e nder Daande Maayo tawi ittugol ngol wona e duko wona e haare wona e ƴettoje kono ko namdade hakke mum e hujje mum kala ko ɗum namdi